Larabe Pulaaku FM Yola chapane junai edidi e toɓɓere tati. Miɗo seyo ngam heɓugo on haade de wakkatire nde nden bo onon bollo e fulfulde e nanta yiɗɓe ɗemgal fulfulde ko to on goni. Min jaɓɓake on. Bo andi taskaram Surga Sumpo Pulaaku FM Yola ɗum lamar on je Pulaaku FM Yola taski je hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeweɗiɗi. Nden bo min ɗo mari yimmoɓe fere daga lesdi Cameroon, Nigeria ko e ko nandi be non pat yalɗiri ngam hollugo ummatoje sewo. Jontani miɗo taski ngam jaɓɓago hoɓɓe woɓɓe heɓa mi nana hamɓe bo ɗume sewo maɓɓe ngam yalɗirgo ha lamar ɗo. Arande indi am Yusuɓi Chak Buba min tammata latago drebajo moɗo dede wakkatire nde. To Sanda Boro General an a lati yimoɓe ɗemgal fulfulde nden bo a wari Surga Sumpo Pulaaku FM Yola. Ko a wiyata ummatoje nanoɓe fulfulde e manta yiɗɓe Sanda Boro? To assalamu alaikum yiɗiɗiraɓe am ɓe mi tawi nder Adamawa. Wala ko mi wawata wiigo on sei mi wi'a on mi yetti mi tawi ko mi numatano fu mi tawan nder Adamawa. Mi tawi kawtal hoore fulɓe Adamawa ɓe ɗo hoosi alkawal ɓe ballan Sumpo Pulaaku FM Yola. Miɗo yelo bo ɓe kawta ɓe kuuda bano min tawi ɗo min loro min tawa ko ɓuri non man. Sanda Boro laati goɗɗo on yimoɓe ɗemgal fulfulde daga lesdi Cameroon. Wodi bo gimi fere o yimi ɗabi'a fulɓe majjata, non bo saaro, non haala tele, non bo lalle o wari Nigeria e ko nandi be non. To Sanda Boro General daga goɗɗo yima a yi pullo nden bo daga to a laari ɓandu am a yi alamaji holli lalle nda kuje pullo. To an bo jotta irin ko a wiyata ummatoje ngam yettugo ma bo nanuɓe gimi maɗa ko to ngoni? Ko mi wawata wiigo nanoɓe gimi am mi yettiɓe sosai. Ko waɗi mi yettiɓe bo nde mi hoosi alkawal mi wimin bo diga komi fuɗɗi yimugo mi yiɗi al'ada fulɓe ha mi nani kawtal fulɓe waɗay fu mi yeloto mi wara babal may ngam mi yi'a fulɓe bandiraɓe am mi yewtida be maɓɓe e mi yi'a bo deydey gimi am ɗi mi yimata fulɓe koori hakkilo maɓɓe dow maji. Mi wolwani fulɓe haala jangingo ɓikkoy ɗuɓɓe koosi gimi may naftorike. Mi wolwi haala yebare saaro en ɗuɓɓe naftorike. Mi wolwi bo haala gimol ngol ɗabi'a fulɓe majjata hande yimoɓe amin bana lesdi Cameroon ɗuɓɓe fu koositi koori hakkilo maɓɓe dow majum surtout bana derɗiraɓe am Mbororo en hande ta nasti lesdi Cameroon. Nane ɓiɓɓe Mbororo en ngalano nder gimi ha nder lesdi Cameroon, amma hande min limay temere ha be ko yowi ɓiɓɓe Mbororo en yimoɓe be ɗemgal fulfulde ha nder lesdi Cameroon. Min getti e min getta bo min getti bo mawɓe Adamawa hoosugo alkawal ngal ɓe giɗi ɓe ɓanta daraja Pulaaku ha nder lesdi Nigeria ɗum walla lesdi Afrika gam fu no foti. Mi noddita yimoɓe bo min kusida min jogo Pulaaku ɗo ɓernde go'o ngam to min jogake Pulaaku ɓernde go'o minon yimoɓe hande to moftorde waɗi nde sankitake himɓe kaaɓa nana ɗume min bangini ha mottorde to min gimi dow hunde wo'oyre min ɓanti daraja mayre ha duniya pat ɓe anday nde. Emi noddita yiɗiɗiraɓe am yimoɓe be fulfulde min ɓanta Pulaaku min jogo Pulaaku min kutinira Pulaaku ngam ɗum al'ada amin minon fulɓe minon yimoɓe. To emi yetta kala nanowo fulfulde ha o woni fu Sanda Boro yettimo e yelanomo khairu debbo be gorko mawɗo be pamaro. To an a wari daga lesdi Cameroon nden bo a wari a yi dede lamar ko ɓe ngaɗi. Lamar o bo laati arande on ha tariha lesdi Nigeria daga fuɗɗi ha wargo jonta. Yettore nde a marani kanko laamiɗo fombina Dr Muhammadu Barkindo Aliyu Mustafa baba tabital Pulaaku lesse duniyaru fu be yigo womarde o waɗi ngam waddugo Pulaaku FM ha Yola. Yettore laamiɗo timmata diga nder gimol, diga nder ɗoyɗi, diga nder yaadu am ko toye mi woni dole mi yetta laamiɗo ngam mi yiɗi haala al'ada fulɓe. Nden bo mi yi laamiɗo Adamawa fakat mi saydake o hoosi alkawal wallugo fulfulde. Emi yelanomo khairuji, emi yelanomo juutal balɗe, emi yelanomo jamu. Allah wallumo be taskaram nga o tiggani himɓe nder lesdi Nigeria nga yaha nga ɓura lesdi Nigeria nga warta ɗum Afrika jakɗo naftoro be manga. Suudu ndu wi'andu Pulaaku FM Yola
min gelano ndu mawna ndu warta hayru woni number 1 nder lesdi Afrika ngam min gi fakat hande ɗum fesmayru on himɓe ngari e to ndu huwi hitande go'o ha ɗiɗi ha tati kam no ndu fotata mi andi ndu huɓidina Afrika pat kay ɓernde am feewi baba lamɗo mi yettima Allah barkidine Allah ɓesdane daraja be wallugo Pulaaku minon yimoɓe emin tokki ɓawo maɗa min gettima emin gelanoma bo hayruji jippanoma fuuna be hirna guttuli nayi fu ngam to hayru jippani kema minon yimoɓe min nani belɗum kala ha min goni fu mi acci kuuɗe am diga lesdi Cameroon mi wari Nigeria ngam sumpo Surga Sumpo Pulaaku Yola amma mi seyake masin mi tawi jamare e wondi be laamiɗo Adamawa Allah juttinamo balɗe ɓurnamo bo dow konne en mako nda do am je mi waɗani laamiɗo mi yelo kanko bo do'a mako ka o waɗi jaabuka be ka o tammi waɗugo panno ɗum jaabuɗum tan mi yetti baba laamiɗo Allah ɓeddu sabbungo. Getti sosai Sanda Boro General. To on jarama derɗiraɓe on nanina jamaje Sanda hoosi alkawal ɗabi'a fulɓe majjata. To on nani Sanda Boro General yimoɓe ɗemgal fulfulde gonɗo lesdi Cameroon na kanko tami